Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ndi ñalal jamma bela hetto bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo daarol ngol ngonnoɗen e dow mum, daarol hakkunde Gelaajo Hamboɗeejo Bonnguwel. Ɗum noon, ko ɗo cokki maɓɓe ɗo ngoppirnoɗen, ko ɗoon njiɗɗen jokkude so Allah jaɓii. Bonnguwel jali, wi kono mbaɗen cokki kam. Gelaajo wi Bonnguwel, miin dey ko mi keñiiɗo sanne. Rewɓe am ɓe ina padi mi, kono mbaɗen ko yaawi mbiɗa yaha. Bonnguwel wi, yalla Gelaajo aɗa yooɓi kuɗi ne? Gelaajo wi alaa, miin hannde pijo umminaani mi. Ƴeew aan so aɗa jogii. Bonnguwel wi, miin, mbiɗa jogii jaati. O liggiri gafake makko, o yaltini toon kuɗi kaŋŋe e kuɗi kaalis, o rokki Gelaajo kuɗi kaŋŋe ɗi, kanko heddori kuɗi kaalis ɗi. O wi koɗo haani ko teddineede, kuɗi kaŋŋe yoni teddungal ɓii dimo. Ɓe peri cokki maɓɓe, ɓe puɗɗi dillaade. Bonnguwel wi Gelaajo, hol naannuɗo e hoore ma ngo miijo bonngo so arde ina hono ooli? Gelaajo jaabi wi, joom suudam ina wiyee Pennduru Buulel. Kam wi yiɗi yarde kosam ooli, yiɗi wujaade nebam ooli. Bonnguwel wi, sinno aɗa hooranno, a seeran oon debbo, ngam aɗa waawi wiyde o yiɗaama. Ngam sinno omo yiɗ ma, o wiyata yo yah, ya yah, aɗa wartiyo. Gelaajo wi, eey, ko mi bartiiɗo. Bonnguwel, wallay ka bartiiɗo Hammadi. Aan e hoore ma, aɗa anndi ka bartiiɗo, ngam aɗa anndi, so mbiɗa foofa, ooli ɓametaake. Kadi aɗa anndi miin waaw ma, waawɗo ma e seernooɓe ma. Gelaajo wi, aan waawi mi? Ɗum kay arii ɗo laaɓannoo Bonnguwel. Bonnguwel wi kadi, ñettiimi heen tan ko mbiɗa anndi cuusal ma, mbiɗa anndi ngoraagu ma, mbiɗa anndi ñawndugal ma. Mi yiɗaano ɗum fof boniri ni tan sabu haala debbo. Hakke 33 ɓii pullo maayi sabu yiɗde honde ooli, aan jogori wattude 33. Njinnoomi ko nawa kolce kaalannomaami ɗo ɗe, njaha mbiya ko miin rokku ma walla miin rokki rewɓe ma ɓe. Walla sa hirsi, koota mbiya yiyaani mi. Gelaajo wi, kaan haala en ndewi ɗum. Njawnoɗen e cokki men he, ko mi padaaɗo, hakkillam fof ruttiima gundal. Bonnguwel jali, e wi, aywa, ndilloɗen. Ɓe ndilli, Gelaajo hayi mo ko yaawi. O wi, piyen ɗiɗaɓol. Ɓe pii, ɓe ndilli ɗiɗaɓol, Gelaajo hayi mo kadi, wi mo ummo. Bonnguwel alaa, aadi Allah ko laabi tati, ndilloɗen tataɓol. Ɓe ndilli tataɓol, Gelaajo hayi mo kadi. Yeeso Bonnguwel ngo fof ina arti, o wi Gelaajo, hawde cokki e folde wolde jiidaade. Cokki kay tiiɗaani hay batte. Gelaajo wi, kala heen dey ko lelni, ko aan lelni, ko aan yinnoo mbaɗen cokki. Kono miin kay, waɗde cokki meeɗaa ittude mi gundaga, itti mi gundaga tan ko hare e honde ooli. Ɗoon ɓe ngummi, ɓe ndari, moni kala yaaɓani ndimaagu mum. Bonnguwel adii waɗɗaade, o wi Gelaajo, jooni mi hollu ma meere ittata ɗo ooli. O lelni caaju konnguru makko ngu e leydi. Ngu jaayi, o ari haw faandi Gelaajo, o darti e keebeeje, o girbi bannanɓe, fetel makko o ɗiɗaɓal o, jayli makko ndelli no golal asamaan fuɗfuɗi ndunngu ni. Kure ɗe ceeki henndu, mbiye becce Gelaajo pat, ɗe ndeegi, ɗe keɓaani makko hay yarande mbuubu. Gelaajo filti jaleeɗe. Hade joofnude tawi Bonnguwel seerti e gaawal mum ñiiƴe wannde, so naati e teew, yahata artata. Ngal sirti haa ngal wuuɗa, ngal joofi e kerlol wuddu Gelaajo nafaani, ngal taggi no wande ni. Gelaajo woni e moosde, Bunngoowel riiwi ndimaangu mum ngu kadi, ari haa sawndii mo, waafti silaama mum, darni koyɗe, joori mo ka e geenol ka waabi hakkunde balabe, ka tolii no leggal joorngal ni, nguru hufaaki, teew taƴaani, ƴiyal helaani. So wonaa ko yuli e wutte, njamndi heɓaani ko ina wasiyoo banndum. Gelaajo hucciti e makko, wiyi, "Bunngoowel, mataw kay wonaa ɗum ɗo kooloriɗaa, wonaa ɗum tan cikkuɗaa ina waawi haɗde mi nawde ooli, mi nawtana Pennduuru Buulel e Faati Dia." Bunngoowel wiyi, "Ɗum ko bismordi. Ɗum ko bismordi. Mate leydi mon, so koɗo ari bismetaake hade mum waraneede. Min kay ngonmi tan ko e bisnaade, ngonmi tan ko e bismaade ma. Jooni mi fada haa mi yiya jillorgal ma." Ɗum ɗo ko bismordi tan teddungal ma, mbaraangu ma suwaa taw arde. Mbiɗa yiɗi anndude, anne holi ko kooloriɗaa e arande ooli, ete a wonaa ñamakala ñaagotooɗo, a wonaa miskiino jelotooɗo. Gelaajo wiyi, "Eey, mi faami. Jooni mi hollu ma jillorgal am." Gelaajo jooɗti e keebeeje kañum ne, omo jogii gaawe jeeɗiɗi. Heen tati, gootal heen fof waɗi ko ñiiƴe tati koftiiɗe. Gaawal fof ɓeen ɓuri bonde, ngam so naati e teewu, yahata arata, nde yalti fof ma yaltida e hettere teewu e cooɓaali ƴiiƴam. Ɗe jeeɗiɗi fof o fawi ɗe hakkunde becce e karlol wuddu Bunngoowel. Gorko pullo dillaani, kala heen biingal e mum pat hofo no wonde ni. O fooɗi kadi fetel makko, o girbi bannanɗe, jayli ceerti e junngo makko, kure ɗe ndeegi e ɓanndu Bunngoowel, yarande mbuubu heɓaaka. O darti, o ndaari Bunngoowel. Bunngoowel wiyi, "Gelaajo, ɗum famɗi koy. Ɗum tan nawata ooli, ɓeydu." Gelaajo wiyi, "Bunngoowel, a bisminomi, mbiɗa ina heddi koɗungu. Noon mbinoɗaa. Jooni minne mi fadda haa mi yiya holi ko moftuɗaa goɗɗum ko ina haɗa ooli yaade." Ɗoon Bunngoowel yilti ndimaangu mum ngu, o jawni ngu haa ngu woɗɗi Gelaajo ko ina wiyee pellal. Woni nokku joñciiɗo mo neɗɗo ina waawi fellude banndum tawi woofata. O fooɗi gaawal makko cakkitiingal ngal. Ngal waɗi ko ñiiƴe kooru. Kooru so gasii ñiɓde ñiiƴe, so wonaa hoore mum e ko heddii e ɓanndu mum ko seerti, seŋtotaako. Ngal ko ngal ñawndangal, haa ngal hoobaa kaŋŋe, haa ngal fiilaa harireeji boɗeeji. Ngal tuurataa hay nguru ngootu. So ngal naati e teewu, ngal darotaako so wonaa ngal yettii ƴiyal, kadi so wonaa ɗo ngal naati ɗo ɓuuɗa haa ñoli, hay gooto waawaa ñiɓtude ngal. O dimmbi ngal haa Gelaajo yii, o yowi junngo makko nano ngo, o ƴeewni Gelaajo. Gelaajo nootii mo. O wii, "Jooni dey, hankadi dog. Hammadi, dog sabu Allah. Dog hoto mi warde ma. Mi wondi so a dogii, mi riiwataa ma, mi abbataako ma. Dog, so a yehii mbiyaa a yiyaani mi, a yiyaani ooli. Dog, mbele aɗa dannda fittaandu ma. Dog, hoto a bonnude cukaaku ma." Gelaajo jali, wii, "Bunngoowel, mbiɗa sabi e ma, ar min ñawli. Miin, dogdu so gorko walla so debbo mi anndaa. Yaawno rewɓe fulɓe ɓe ina cabbi yam to to Gundal." Ndeen Bunngoowel lelni toon ndimaangu mum ngu, o lelni ngu e leydi, Junngo makko ñaamo ngo ina tami gaawal ngal, nano ngo ina nanngi e taltali ndimaangu ngu. Omo hippi e garbus makko yeeso, kanko e ndimaangu makko ngu, haa ɓe ndiira no golal asamaan ni, haw faandi Gelaajo. O tawi Gelaajo ina waɗi ko ɓii pullo mo kulol alaa e mum geɗal waɗata ko. Ko daarooɓe mbiyata jaje holla birɗe felle nannga cuurki ko. Omo huñi wutte makko o haa aɗa waawi limde birɗe makko ɗe. Wutte makko leppi o, omo fawri ɗum dow balabe makko, omo ŋari tonndu makko dargoru ndu haa ndu ɓeydi wiyde coy. Omo wuufi simme e goro, noon kadi gite makko ɗe mbayi wiyde coy. Bunngowel ari haa sawndii mo, wi gaawal ngal pat. Ngal waɗi e makko pat. Ngal tarti baggol reedu makko, ngal yuli garbusaaji makko yeeso, ngal yuli buhal makko nanal, ngal naatoyi e teefe hirke makko e jappeeje makko, kanko Gelaajo. Bunngowel darni ndimaangu mum ngu, o ndaari Gelaajo, o tawi omo e dow keeci ndimaangu he, omo jala. Ƴiiƴam keccam ina wala e koyngal makko nanal ngal, ina woolto e balluwal ndimaangu he. O anndi o woofi, o meeɗaa waɗdude ni e gorko. O ŋahi feɗeendu makko, o fecci. Gelaajo yiilti ndimaangu mum ngu, o sohri ɓoggol ina wonnoo e garbus makko caggal, o fiili e gaawal ngal, o haɓɓi e soɓujuru. O luunjidi seeɗa, o fii ndimaangu makko ngu coɓoreeje, o lelni ngu e leydi, ngu jaawi seeɗa, o soƴƴi labangal maggu laawol gootol, ngu wi paaf. O filti, o rewi e dow laalagal hirke ngal, keefe ɗe e jappeeje ɗe ina karli haa tiiɗi e gaawal he. Soɓujuru ndu dillaani, kono gaawal ngal ɗoofori noon e buhal makko he, ƴiiƴam ɗam dampi. Ina wondi e kette boɗeeje e kette tew kecco. Waɗi luuro mawngo hakke wamre sagata ina waawi naatde heen. O fooɗi kaala makko, woni e haɓɓude buhal ngal. Ɗum fof Bunngowel ina dari ina ndaara mo. Hawo gayni, o yetti, o fiilti gaawal ngal ɗo harli e jappeeje nguru dooraaji e teefe ɗe. O suuti gaawal ngal, o ewni Bunngowel. Bunngowel jaabii mo. O wi: "Hammadi, ko ni a woofi? Holno gorko miijiiɗo warde gorko hono mum hollirte wirngo waɗa e buhal? Aan, holi no mbaawirɗaa worɓe ɓe poolanoɗaa e golwole maa ɗe? Ko ni Hammadi a woofi? Mi anndaa ko ooñaade yitere walla ko kulol, kono Hammadi a woofi." Anndi fulɓe fof ina noddondira Hammadi, wayi kono soowoore ni. O wi: "Jooni noon, gorle njirliima, waɗ ko mbinoɗaa naane ko. Aan ne dog. Aan anndi ko mbannoɗaa e gaawal maa ngal, aan humpiti bone maggal. Dog mbele aɗa dannda fittaandu ma. Sa yehi, mbiya Faatuma Arɗo a yiyaani mi, a tawi ooli mbammi ndewi durngol." Bunngowel jali, wi: "Mare a anndaa ko addini mi wiyeede Bunngowel woni boofo, yaaraani koɓe, yaaraani koyɗe. Ko yimɓe ɓe mbiimi boofo. Addini mi wiyeede boofo, ko hay gooto meeɗaani yiide mi mbiɗa darii e koyɗam ɗe. Hay e wolde, so ndimaangu am fiyaama yani, mi ummataako e keesi mum, so wonaa ndimaangu ngongu hono mum addaa, sawndi nde ndimaangu am leliingu ngu, mi ŋabba e nguun, mi jokka e woldam walla laawol, so tawii poolgu koko waɗi, wolde ina gasi. Ɗum addi e konngol ngol ɓe mbiyata mi yaaraali koyɗe ngol." Konngol yaaraani koɓe ngol, koɓe ni woni punndi. Firti ko mi dogataa saka mi yara punndi koyɗe. Miin kay, mi meeɗaa dogde koy. Gelaajo wiyi, eey, ɗum fof ko goonga wonnoo, kono natti hannde, iwi haa laaɓi. Hannde o kay, a ñaamtan woondoore. Wallaahi, hannde a waɗat kala ko mbiynoɗaa a taƴorii a waɗataa. Hannde a yarat koyɗe, a yarat koɓe, a waɗat ko ɓuri bonde fuu so dogde. So wonaa ɗum, a salminoyat maayɓe. Hol ko kaalɗaa? Bunngowel huñi wutte mum, holli Gelaajo birɗi, wi: Pullo, so a heñaaki, junngo maa ngo siññaani, piyataa ko ɗo ɓadii. Gelaajo darti e keebeeje, o dartori koyngal moƴƴal ngal, o dimmbi gaawal bunngowel ngal, o jogii ngal. O lelni bannda yuɓaade. O wirti bunngowel e majannde, o wi gaawal ngal bir, ngal wiye hakkunde birɗe mum pat, ngal yuli nguru, ngal heli ƴiye, ngal seeki teew, ngal taƴori jaajaali, ngal yari ƴiiƴam, ngal yarti mbuhu, ɗum fof ittondiri e coowondiri, kette teew e kette ƴiiƴam, yaltiri oto bannge reedu bunngowel. Ƴiiƴam woni e yuppaade, ɗam ina iwra hunuko, ɗam rewa e kine. Bunngowel ina ɓami juuɗe mum ɗiɗi ɗe, ina nanngi e reedu mum he, o woni e heɓtude haala, omo wiya: Gelaajo, ko woni Hammadi a dañi ko mbasoriɗaa hakkunde fulɓe? Junngo ma majaani, a nawi poolgu. A dañi ko mbasiɗaa hakkunde worɓe. A fooli bunngowel, a fooli kam. Hammadi a wari kam, ko woni Gelaajo hannde a wari gorko? A wari gorko baroowo worɓe. Ene wiyee gorko baroowo worɓe ko rewɓe mbarata ɗum, kono wonaa goonga. Gorko baroowo worɓe ko gorko hono mum tan warata ɗum. A dañi ñalaande hannde, a nawi poolgu. Tinno noon, so aɗa yaha nawor seede. So a yehii a naworaani seede, to kaalɗaa fof jaɓetaake. Kala to mbiɗaa a wari kam, a yeddete. Heddii ko mbiɗa ñaago ma geɗe tati. Gelaajo wi: Haal. Bunngowel wi: Mbiɗa ñaago ma liggu ɓanndam ndu dow lekki jigaaji ñaama. Hoto woppam e leydi, ndeen ko gilɗi ñaamata teewam, mi yiɗaa ɗum. Tinno kadi hoto war Usmaan miñam, woppu mo o wuura, gallam waasa wontude wiinde. Kadi tinnoɗaa mbaasaa yarnude Faatuma Arɗo ɓalejam, o anndaa ɓalejam, kadi ko debbo dimo, debbo dimo hoynetaake. Ɗoon bunngowel solɓiti yani e leydi, Gelaajo telli, ƴefti jaasi mum, taƴi hoore makko, waɗi e gafake mum, ŋabbiti e banndu yuɓaade. O hucciti e Bay Ñinta e Bay Kodda, o hucciti e pucci makko ɗi, tawi hankadi naange ina ndaara mutde, o wi: "Noddanee kam Usmaan." Usmaan nodda ari, Gelaajo wi: "Usmaan, naat e nayi he, paltoɗaa heen 100 nagge, njaadaa heen Guy Sunngo, ndokkaa Faatuma Arɗo, mbiyaa ko miin neldi mo nduwordi maayde joom galle makko." Ko heddi e nayi ko, aynaaɓe Gelaajo ndiiwi, ɗi nanngi laawol faade Gundaka. Naange nge ina fuɗa, ɓe njetti Soho Pullo mo Gelaajo wiinoo yo fad ɓe o. Oon yii ooli, ɗum nanngi ɗum kaawis no feewi. O wii: "Gelaajo, mate bunngowel sellaani walla on ngujju ooli?" Gelaajo wii: "Wallaay, mi wujjaani ooli, mi heɓtu ooli. Nde keɓtanmi ooli nde, bunngowel ina sellunoo, ina e jam." Pullo wii: "Ka haala dey mi waawaa gooŋɗinde so wonaa mi rutti Guy Sunngo, mi yaka haa beelel bunngowel, mi nana ko aynaaɓe ɓe kaali." Gelaajo jali, wii: "Beelel bunngowel hannde ko wiinde, hay gaynaako gooto heddaaki toon. Mi wari bunngowel, mi wari aynaaɓe mum, mi honi nayi mum. So wonaa 100 oole heddaaki Guy Sunngo. Hay ɗum ko miin rokki Fatum Arɗo yo jooɗoro. Pullo yiili hoore, o wi omo haala, tawi Gelaajo fooɗi gafake mum, o haɓɓiti gafake o, junniti hoore bunngowel, regi e leydi. Ɗoon tan suka pullo hankadi jebbili. O wi, ko woni Gelaajo, a wari gorko. A wari gorko baroowo worɓe, a wari gorko cuusɗo, a wari gorko tiiɗɗo, gorko baawɗo wolde, keewɗo ñaam golluuji. Gelaajo wi suka o, falto kolce 15 e ooli nawa, ndewra tiinde ma, aan ka pullo tigi. Pullo liggotooɗo duuɓi 3, heɓa ngaari ngootiri, fellita rokkude ñaagotooɗo, on ko pullo tigi. Aan a yeddaani konngol mbiyowol, pullo hulɓinee suusa, moolee dannda, ñaagee rokka, waɗee watto mo waaldata e ñamaande. Suka pullo o falti debbi 10 e gayi joyi e ooli, ɓenni laawol mum ina wuuɗa. Gelaajo Ham Boɗeejo rewi e aynaaɓe mum e ooli, tawi ooli ngonti ooli mum, ɓe paati Gunda. Ɓe naati wuro ñalawma, Pinduru Buulel e Faati Dia njaɓɓii mo. Jamma ari, ko bira ko feŋi hiirde, erdini Seygelaare ina yima gorko pullo. Nde wolde kadi yanti e ñalaaɗe Gelaajo. Ngol daarol ni yaari. Ɗum noon ko ɗo daarol ngol haaɗi. Allah jaaraama, on njaaraama. Ngol daarol eggaa ko e deftere Payka 2 nde Mamadou Abdoul Seck. Tawi daaranannoo ɗum walla taranannoo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Allah jaaraama, on njaaraama.